الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande jumɓare sapporo lewru ramadana hijira annabi jameɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore be nogas e jeeɗiɗi lewru ɗiɗaɓru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. en ɗon fassira deftere allah teddunde, en ɗon ha nder surahul baqara, en ummiran dow ayare alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يوم راوي ألم تر أي آينا إلى الذين فاكهين خرجوا ورتيب من ديارهم daga tashiyama be وهم هم ألوف بأجنيجه حذر الموت بدورنتي مايده وقتا مايده هبا به فقال لهم الله جمراوي بموتوا ماي ثم أحياهم دن فإن جمراوي يدتني به إن الله عند جمراو لذو فضل وجمع على الناس دوهم به ولكن حقيقة أكثر الناس دتهم بفو لا يشكرون بنجتتاكو. آية دو ndewari nde waddani en qissa ɓaawo en jangi ayaje kiitaji en timmini jomirawo siftirini en haala julde nden sey waddani en qissa haɗɗo qissa man kaɗo solna yimɓe haala jihadi fi sabilillahi, haala waɗugo jihadi ko kaɗo solna yimɓe dow to jihadi wari ta yimɓe yoosa ko kuma kaɗo solna yimɓe to yimɓe hula mayde kale jokkan goɗɗo ha woni fuu. sey jamirawo waddani en qissa ɗo. alam tara ay ayna ana nabiyo sallallahu alaihi wasallam hanko woldete amma ummatore mako nufete. alam tara ay ayna ila alladhina faki e ɓen kharaju wurtiɓe min diyarihim daga to ci'e maɓɓe. ɓen on hamɓe jumhuru modi ɓe fu fottini ɗum yimɓe on nder bani israila ɓaawo annabi musa be zamanuru ɗunɗu ha waɗi ha zamanuru annabojo bi'eteɗo hiskiyal be arabiya ɓe ɗon mbiya hiskilu be lunga ibraniya ɓe ɗon wiya hiskiyal. hanko hiskiyal ha zamanu mako on ɗum fe'i nder bani israila
woɓɓe wi konu on wari, nde konu wari se ɓe doggi ɓe sali haɓɓugo, ɓe ɗuɗɓe bo ɓe wawan haɓugo. woɓɓe nder moɗi ɓe wi a ana konu ba, nyawu on Allah yerɓani ɓe, nyawu wi'eteɗum ɗa'unu gashidam. nyawu gashidam ɗo kangu on ngu wari, nanema nyawu man to wari nasti nder wakkatiyel seɗɗa se mbara ummatore ɗuɗnde. to nde nyawu man wari se ɓe doggi ɓe fu maɓɓe ɓe wurti bo ɓe wi ɗum waɗi ha nanta leddi Iraqi, ha wuro wi'etengo Darardan inde wuro man, ha kombi Wasiɗa, totton ɓe ngoni. to nde ɓe wurti ɓe waɗi yaadu ba nyalɗe 8, nde ɓe ciki nyalɗe 8 se ɓe hoɗi. wakkatiyel ɓe koɗi jamirawo se woloni ɓe dow kun fayakunu, bo ɓe mbi aa mala'ikajo on telɓi ɓe fu maɓɓe se ɓe maayi ko watta ba nyalɗe 8. nyalɗe 8 ɓe ɗo jooɗi ha ɓalli maɓɓe ngayliti, ɓe nyoli, se Allah lori ummitini ɓe. woɓɓe wi ɓe ɗo wondino be annabojo man on waɗi ka torugo Allah, oɗo tora Allah useni fu Allah ummitina ɓe. jamirawo se jabani ɓe do'a mako, se jamirawo ummitini ɓe. to haɗo hanko Hiskiyal hanko on waɗi do'a man ba ɓe mbi banni. woɓɓe bo nder moɗi ɓe tafsiru amma qillatu nder maɓɓe banga yoni wi aa na ɗum nder bani Israila ɓe ngoni ba, yimɓe on ɓe laati nder ummatoje on, ɓe konu warani ɓe ko nyawu warani ɓe banni se ɓe wurti. nde ɓe wurti ɓe wari ɓe doggi nyawu man ko ɓe doggi konu man, ɓe ngari ɓe njooɗi ha nokkure ɓe hoɗi man. Allah se waɗani ɓe mayde, nden jomirawo se lori ummitini ɓe. to ha jomirawo ummitini ɓe ɗo, alama mayde sottai ha maɓɓe, mana alama mayde canjai ha maɓɓe, ngam ɓalli maɓɓe arti wayliti ba ɓe wi. woɓɓe feere nder waɗo ɓe mbalaga nder moɗi ɓe mbi hatta ɓe nyoli ɓe ngarti i'e man on Hiskiyal tori Allah ummitina ɗe. nde Allah ummitini ɗe se o holtani ɗe kosɗe, amma to a laari ɓe ni a laari tagdi gaware no woni, mana kala ko ɓe ɓorni pat se waylita warta ɗum kasa on. to ɓe ɓorni limse no nonde maje wa'i fu se nonde maje waylita warta nonde kasanke. to ɓe nasti nder yimɓe bo se ɓe waɗa ka haccugo piyagol gaware to nde wayliti e ko nandi be majum. se laati hamɓe ɓe mbi banni, woɓɓe wiɓe nder bani Israila on, wiɓe nder ɗum bani Israila ɓe woni, se ɓe wi to nder zurriya bani Israila man hamɓe nde jomirawo ummitin ɓe warti ɓe lori ɓe waɗi zamanuru, ko mojo fu se wakkatiyel ajal muɗum to ciki maaya, se to wakkati ajal muɗum ciki woɓɓe nder maɓɓe dañi waɗi zurriya. amma ha hande piyagol man ɗon ha nder yahudu en ɓe laati zurriya maɓɓe on, kakiraɓe maɓɓe on maayi no Allah ummitin ɓe, ha hande ɓe ɗo hacca piyagol man. woɓɓe wi kamɓe woni yahudu en wiyeteɓe hiridin, jotta ɓe ɗo ha Israila ɗo ɓe ɗo keeɓi hoore maɓɓe, ɓe jillidiray be luttuɗum yahudu en ma. to haɗo hasarare ɗo jomirawo holli en ɗo famna en enen ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallama. to goɗɗo wi'a huli mayde doggande ko dalila konu ko dalila nyawu goɗɗum feere, ngam ɗume jomirawo wi aynama takunu yudrikumul maut, ha on jahi fuu mayde kande hewtan on. ko kuma bana no jomirawo wi la baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila mabaji'ihim, wondo Allah windi goɗɗo o mayan ɗo ni to wala ko hisnata mo mayde man, dole o mayan to ngam man haɗɗo kanjon jomirawo wi alam tara alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mawt remtugo mayde. fa qala lahum llahu, jomirawo se wi modi ɓe wi kalimol qala haɗɗo ngol ɗo nufa irada jomirawo on, na way wolde ba. jomirawo hama ko ha fassiro e wolde ɗo ɗum qawlu on, ɓeɗo mbiya ɗum kun fayakunu on. jomirawo wi ha wiɓe ɗum irada bo nane ma jomirawo to o muuyi hunde nde laatani nde laatan, mana jomirawo nde muuyi maynugo ɓe ni se ɓe maayi tan, nde o muuyi o maynan ɓe ni se ɓe maayi. o wi a o wiɓe kalimol kun fayakunu ɓe mbiri banni, nden woɓɓe o wi aa
malaikajo on telɓiɓe ɓe maayi. Summa ayahum, nden jomirawo yeɗitinɓe haɗɗo mayde nde ɓe maayi ɗo kam ɗum mayde ndeere, mayde nde en andina ko a'a mayde wonde feere on. Moɗi ɓe sewaɗi komngol ɗiɗi, ɓe mbi haqiqa tan ɗum mayde wi'etende mayde kanjum on waɗu ɓandu maɓɓe nyoli, ngam to na ɗum mayde ɗum faɗɗere no on juutino da ɓalli maɓɓe waylitatako nyolatako no, amma nde ɗum mayde nde haqiqa asli kanjum on ɗi ɓalli maɓɓe nyoli. Nden jomirawo lori ummitini ɓe, woɓɓe mo mbi a'a nyawu goɗɗum feere on Allah yerɓini ɓe, nyawu man yehi laati bana mayde, nandi be nan ɗum mayde on. Nyawu man sei nasti nder maɓɓe, de'itini ɓerɗe maɓɓe, kanjum on ɓe wiyata asaktal qalbiya, de'utugo ɓernde maɓɓe sei de'iti. To ɓernde de'iti bo wala ko huwata ɓandu goɗɗo, kanjum on waɗi sei ɓe uppi nder nyalɗe 7 man haa ɓe wayliti. Nden jomirawo lori ummitini ɓerɗe maɓɓe man. To haqiqa ni ɗuɗɗum nder moɗiɓe, jumhur moɗiɓe fuu ɓe koosi lafzuji on, hasaral mawti karalam muutu, kalimol muutuɗo kangol man on nufete haɗɗo. Allah mayni ɓe man dow haqiqa, nden Allah ummitini ɓe. To sei moɗiɓe lori ƴami wi kadi mayde nde ɓe maayi ɗo ka ɗum mayde ajal na, wona mayde ajal? Ɗo jumhuru moɗiɓe sei fotti ɗo a'a ɓe maayi dow jomirawo waɗani ɓe ladabu, ɓe anda mayde nde ɓe doggata ɗo ɓe hisatande to wakkati mare waɗi, kanjum waɗi jomirawo mayni ɓe banni. Nden jomirawo sei lori ummitini ɓe, ko mojo fuu sei to sarti muɗum waɗi nden maya. hasaral mawti karallahu mutu summa ayahum, inna allaha andi jomirawo ladu fadlin o jam moƴƴi ala nasi dow yimɓe. Ayi goɗɗo o maaya nden o lora o ummitine o waɗa zamanuru ho waɗa zurriya, ɗum moƴƴe on nder moƴƴe Allah. nder ko en diwi wahum ulufun, ayi modi ɓe wi fuɗɗi diga 4,000, woɓɓe wi 7,000, 7,000, o wi 14,000, woɓɓe wi 33,000, o wi 40,000. ɗuɗɗinɓe nder modiɓe ɓe mbi 80,000, ngam jomirawo wi wahum ulufun ɗo ɓe ɗuɗɓe, mana 1000 man ɗe ɗuɗɗe. To 1000 ɗuɗɗe ɗo, to ɗum nyawu on ɓe wawan habtago e nyawu man, mana ɓe wawan ɓe tefa likita en nder maɓɓe dara habta be nyawuɗo haɓe yamɓitinangu, ko kuma ɓe gaɗa magani mago. To bo ɗum konu on yimɓe 80,000 ɓe wawan ɓe nasta habre ko ndeyere fu ɓe gaɗa nasaraku, amma sei ɓe kultori, ɓe kuli mayde ta to ɗum nyawmata mayde wara hosa ɓe maya. Nden to ɗum konu mana ta konu man wara mbara ɓe, sei ɓe yehi ɓe yani ha mayde man, ɓe yehi ɓe yani ha mayde man, ɓe anda wato doggugo hunde hisnatamande to Allah windi nde dow maɗa. kanjum waɗi jomirawo inna allaha ladu fadlin o jam moƴƴi ala nasi dow yimɓe, walakin haqiqa aksara nasi ɗuɗɗum yimɓe fuu la yashkuruna, ɓe gettatako moƴƴe Allah ɗe moƴƴanta ɓe. Wondo ɓe yettanno moƴƴe Allah ɗe moƴƴanta ɓe, da jawmirawo tokkitinanno moƴƴe man. Haɗɗo kalimol shukru kangol on jomirawo waɗiri tasili ayare man, mana ne timmiri be shukru, mana ɗume on waɗata muqabala femdidirta be moƴƴe Allah, kanjum woni yettore. ay jomirawo wi inna allaha ladu fadlin ala nasi, jomirawo o jam moƴƴe ɗuɗɗe ha dow ɓiɓɓe adama. kalimol nasu bo accei ɓi adamajo ko moyjo fu, diga annabi adam ha wari ragarejo dañeteɗo, ɓe fuu maɓɓe kalimol nasu yaali ɓe. Nden haɗɗo ɗume on femdidirta be moƴƴe ɗo, o femdidirta be moƴƴe kanjum on ɗume yettore. kanjum waɗi jomirawo nde o wi inna allaha ladu fadlin ala nasi walakinna aksara nasi la yashkuruna, mana moƴƴe ɗe jomirawo moƴƴinanta jeyaɓe mako ɗo ɓe wala wadda yettoje ɓe femdidirta be moƴƴe man. to Allah waɗi on nder yettoɓe. Nam وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقاتلوا كبه في سبيل الله دودة الله واعلموا أن الله عنده جميراو سميع أنانو عليم أندو. ayare nde ɗo nde wari nde ɗo wangitina en maksadu ayare salinde.
mana ayare ɗo nde ɗo holla en ɗume on ayare sali ɗo nufata. Ay nde wari nde ɗo solna en haala konu on. To nde ɗo solna en haala konu ngam man onon ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam nde konu farliɗinanma ha dow meɗen diga wakkatiyel jomirawo wi kutiba aleykumul qitalu o kuma usina lilladina yuqataluna ba en pasiri kañalamaje caliɗe. To diga wakkatiyel man ngam man tokule mayde ngam konu o qatilu kaɓe fi sabilillahi ngam ɓamtugo dina Allah. Haɗo habre ɗo waɗe ngam ɗume e ko konu waɗante? Konu ɗo waɗe ngam dina Allah ɓamta. Woɓe wi aa dina Allah kam ka ɗo ɓamtirana be konu ba. Aa konu ka waɗama ngam rena dina man, amma dina kam be wazu ka yahirta. Ana dina Allah ɗo yahira be nanta kalimaji. Dina Allah ɗo yahira be nanta kalimaji. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Yonu haɗatal jawma be nanta hikima be nanta wazu bongu. Haɗo famni en ase jomirawo wi wa qatilu fi sabilillahi ɗo aa himɓe rena dina Allah. To renugo ɗo nangi ko konu waɗe to konu man waɗe ngam dina Allah ka rene to ka darde. Wala mu ande anallah andu jomirawo sami'un o nano ko on kuwata, alimun o anduɗo ko on kuwata. Haɗo sami'un alimun ɗume on waɗi ɗo bo timmiri be nanta sam'u be ilmu. To ɓe mbi konu ha konu waɗete fu wala ko dowata ha nokkure man sei olkoje tati. Olkoje konu man fi hawmatil mawti allati la tashtaki ngamaratuha al abdalu gayrata ngamgumi ko ta hamhumi bana ankara wiyata. Yayre konu ko yayre mawde wala ko ananata sei iidali ko kuma umali tan. Ko ɗiɗaɓol bo kanju on olkoje ko honkingo kafaje no tappinirta ananan sautumaje kanje tan jalata, ko kuma kijali pucci bojji pucci nyowokata ha nder konu man. Sautuji tati ɗo kanji on jaali ha nokkure konu fu. To sei ɓe mbiyata ayare ɗo jomirawo wi sami'un alimun ngam ɗume sautuji jaloji ɗo. To hani ha on ɗo haɓa habre mon ɗo bo fi sabilillahi on anda sautuji ɗo ɗi fuu maji jomirawo ɗo nana ɗi oɗo andi ɗe bo o warjan on dow maji. Na'am. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Jomirawo man moy za o alladhi on yuqridu llaha rancata jawmirawo o hagata Allah ardan nyamande mo hasanan wonde fayudaifahu jawmirawo se sowanamo nyamande man at'afan cowi kasiratin ɗuɗɗi. Wallahu jawmirawo yaqbibu oɗo tamba ko oɗo nanga waya busuɗu oɗo we'ita ko oɗo feeshina wa ilayhi faki e mako bo turja'una lorteteɗo. Ayare ɗo kayre bo nde wari nde ɗo solna yimɓe, nde wari nde ɗo femdindira be ɗume, nde ɗo femdindira be nanta haala konu. Ayi jomirawo wi qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna allaha sami'un alim. Nayi kayre on en timmini. To man zal ladhi yuqridu allaha, ay konu waɗatake sei be jawdi. Konu shiryago ɗum fuɗɗa timma ɗum fu majum ɗum jawdi on. Kanjum waɗi jomirawo sei solni yimɓe satka ko nafa do fi sabilillahi, amma sei o waɗiri ɗum do hikaya nyamande. O wi moy on hagata Allah? Man zalladi,
man wari haɗɗo ngam ɗume kala ha ayi man wari fu wari je ɗume je igra'u on mana solnugo foɗa hakkilo maɗa solnama hunde man ko kuma man ɗo wara je tahayiju on mana rumñinama umminama waɗanama tahammusu anana amma a waɗan hunde man ko kuma man to wari ɗo ɗaɓɓita ɓeyen on yimɓe kaza ɗo sai amma a haɓa a wona nder yimɓe man kanjum on waɗi ɓarfa ha o wiyata wida man fata hiltu annani unitu falam aksal walam ataballadi iza qila man fata hiltu annani unitu iza qila man fata hiltu annani unitu falam aksal walam ataballadi falastu bihallali tilali makafatan walakin mata yastarfidi alqawma arfidi iza qila to ɗum wi'ama man fata moy on suka kam hiltu annani unitu sai mi yikka min on to ase man haɗɗo ɗo wara je igra'u ɗo estama ko kuma ɗo ngerna solna maɗa kañum jebra wi man zallazi yuqridu llaha moy on nder moɗon ɗo hagata Allah qardan hasanan to ɗume on waɗi jomirawo soomi satkugo fi sabilillahi ko hokkugo sadaka fi sabilillahi ko kuma waɗugo jihadi fi sabilillahi jomirawo soomi ɗum waɗo waɗi ɗum ñamande ngam ko waɗi jomirawo soomi ɗum ñamande nde a hagi goɗɗo fu aɗo tammi o yoɓete na aɗo tammi ba aɗo laɓɓini o yoɓete to a andi o yoɓatama a hagatamo to ni a andi goɗɗo o yoɓatama a hagan mo na a hagatamo to ase ndeni fannu goɗɗo to itti ceede hokki o hagi ñamande oɗo andi ɓe yoɓanan mo kanjum waɗi jomirawo wi to ni a waɗi fi sabilillahi a anda jomirawo lornante ñamande kam to hagi goɗɗo ujune temerre o hokkitama noy ujune temerre man to o ɓeddi ujunere ni warti riba ko amma jomirawo wi aa to hanko a hagi mo fa yudaifuhu lahu atafan kasira haɗɗo ñamande nufande haɗɗo ɗo hunde nde goɗɗo hosata waɗa nde fi sabilillahi ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ra'aytu laylata usriya bi maktubun man tasaddaqa fi sabilillahi falahu ashru amsalha wa man iqtarada akahu falahu 18 misluha annabi jowi ñalamare waɗi isra'u be miraji o laari ɗo windi ha dammogal aljanna to goɗɗo hoosi hunde o waɗi fi sabilillahi mana o hoosi jawdi mako o hokkindi fi sabilillahi oɗo mari baraji 10 bamaji oɗo mari baraji noy 10 bamaji to bo goɗɗo hoosi o hagi goɗɗo ñamande nden goɗɗo man yoɓimo to oɗo mari baraji 18 yerumaji sei annabijo wiyata e no waɗi kadi sadaka mari 10 ñamande bo mari 18 sei o jaaba o wi kala nde a yi goɗɗo waɗi sadaka fuu ko o wala haaje on ko saali haaje maako on a tawata ko caɗɗum a tawa goɗɗo o wala ko o ñaama o hoosa ñamande maako man o hokka nde fi sabilillahi o joɗa ɓe weelo to a yi goɗɗo sahini ko saali haaje maako to ñamande bo mo a yi ɗaɓɓiti ñamande fuu jinniɗo on haaje on o mari caatuɗum je watta mo o jaɓa ñamande man ɗo to kanjum waɗi ñamande ɓuri baraji haɗɗo kanjum jomirawo wiyata man dalladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaifahu lahu moy on hagata jomirawo ñamande wonde jomirawo se sowanamo ñamande man fa yudaifa lahu atafan kathira so yiɗi ɗum haɗɗo ɓe mbi e ko wari ayare ɗo nde wari nde ɗo soma sadaka kuugal kayru dow baraji ɗuɗɗi ɓe mbi Allah ɗo hokka dokkal Allah ɗon dow geɓe tati geɓre arandere man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha ko to goɗɗo waɗi kugal bongal ɗo mari 10 ko kuma masalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumratin 100 habbatin wallahu yudaifu liman yasha'u ko to goɗɗo satki fi sabilillahi
bana misalu a hosi yabbere a aawi ko a waɗi gotel ɗo nandi ba ko a aawi sai wurtina cammeje jeeɗiɗi kala sammere fu ɗo mari gabbe temerre mana temerre jeeɗiɗi gotel a waɗi Allah hokke baraji temerre jeeɗiɗi wallahu yudaifu liman yashau ɗo on woni daraja arande ha baraji limaɗi ko hetaɗi ko sappo ko temerre ko capanɗe jeeɗiɗi ko temerre jeeɗiɗi sai yebre ɗiɗande yebre ɗiɗaɓre bo kanjum on hunde nde a hokkata kanjum on a hosa nde a waɗi nde fi sabilillahi jawmirawo sai sowanama nde coyɗi ɗum kanjum on man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana fa yudaifa lahu at'afan kasiratin jawmirawo sai sowanamo sowi ɗuɗɗi ɗo on woni dokkal ɗiɗaɓal a waɗa gotel Allah sowante at'afan kasiratan ha at'afun kasiratun ɗo haɗɗo ɗoɗɗon on ɓe mbiyata o nandi bana ɗum ɓe bolata wakkatiji go baraji showaɗi dow limgal muɗum kanjum to a andi hisabul ussi kanjum on adadu fiya hoore muɗum nde hoore muɗum limgal a fiyangal nde hoore magal ha nder hoore magal a wi'a temerre ha nder temerre to temerre ha nder temerre no a wurtinata sai a hosa gotel a fiya be ɗiɗi gotel be tati gotel be nayyi ha sappo ha yaha be temerre no a wurtini gotel sai a lora a wara hosa ɗiɗi bo ɗiɗi be gotel ɗiɗi be ɗiɗi ɗiɗi be tati ɗiɗi be nayyi ɗiɗi be jeenayyi ɗiɗi be nogas ha ɗiɗi be temerre ɗo wara hosa tati bo tati be gotel tati be ɗiɗi banni waɗata tartibu hisabul ussi limgal ngal fiya hoore magal nde hoore magal kanjum waɗi anduɓe ɓe mbi wonɗo kawnu ɗo fuu duniyaru meɗen ɗo fuu ko kawnul mar'i ɗo fuu ko goɗɗo yiyata ɗo fuu ɓe fiyan ɗum dow hisabul ussi ko hokkete wahid ussu samaniya koko ussu samanin gotel nden ussu temerre jeetati ko kuma uccu capanɗe jeetati cikay temerre wondo kawnu ɗo fu to anan ɓe wima kawnu kala ko ɗume fu ɓiɓɓe adama ginnaji leɗɗe ko a yi'ata be ko a yiyata pat ko laati ɗum madda fu ɓe feccita ɗum ɓe wartira ɗum zarra gabbel on to ɓe wi ɓe limiran ɗum hisabul ussi ɗum fuu majum to ɓe mooɓi ɗum hokkete wahid ussu samanin gotel ussu capanɗe jeetati kañum on hokkatama ussu temerre ma ɗo on woni hisabul adadi hisabul ussi to ha jomirawo wi fa yudaifa lahu at'afan kasira kanjum ɗum ɗo sappa baraji hisabul ussi on cowol nder cowol mayma kanjum mayma jomirawo wi ɗuɗɗum nden sai dokkal tataɓal kangal wala ɓe Allah hokkata ngal sai muyɓe feere muɗum innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab hamɓe ɓe wi kamɓe on ɓe Allah hokkata muyɓe ɓe muñal no ngal woni fu a muñi dow magal Allah wi hokkete baraji maɗa wala iyaka wala keerol mana wala limgal an to baraji on ɗi wala limgal ɗo no hakkilo hollirta no hakkilo famata se ɓe wi to ɗo kanjum on jomiraɗo sappa sawabul martabati to tawi wima sawabul martabati wondo ɓe hosan gotel ɓe tindinama hakkilo ɓi adama ka fota hosa kanjum ka nder andal Allah may tan kanjum ɓe wima a huwa kuugal ngal yettinta sawabul martabati a yaha lahira a tawdede ko Allah yerinditama e wi yimɓe sawabul martabati hamɓe on jomirawo sappi be ayare fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu yamaluna hamɓe ɓeɗon nder suno ɓeɗo muñi be suno maɓɓe ɗo ɓeɗo yerdi be ko Allah yoyi dow maɓɓe ɓe wi wonɗo ɓe andino ko jomirawo yerindinno ɓe hako de'itinta ɓernde da hakkilo maɓɓe wembanno fala ta'lamu nafsun yonki anda ma ukfiya lahu ko suuɗinanamaki min qurratu ayin ko de'itinta ɓernde to anani ɓe wima qurratu ayin en ɗo fassira ka ko ndey hunde on nde Allah hokkama nde nden kayre ɗo nde heƴima a wala haaje hunde feere ɓawo maare to a heɓi nde ni a heɓi dokkal ka timmi ha yaha laara a yi'a wala ma mo yettima heɓugo to Allah waɗi on nder maɓɓe haɗɗo kanjum on jomirawo wi fa yudaifu lahu atafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsudu jomirawo oɗo nanga oɗo yofta mana jomirawo kabbu ko woni kabbu
ɗo mari ma'anaji fere fere. Nder ma'ana man tambugo woni, nder ma'ana kabbu tambugo woni en wi, nder ma'ana kabbu haɗugo bo woni. Fa yaqbibuna aydihim ko nasullaha fa nasiyahum. Ɗawre colengol ɓe ɗon mbiya ɗum kabbu fu kanjum on yahudu en wi'iri jomirawo selani ɓe qalu yadullahi maghlulatun ko gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Allah renu en. To haɗo kabbu ɗo mari ma'anaji ɗiɗi banni, nangugo be jogugo. ɓe wi Allahu yaqlubu, jomirawo ɗo jogana risku mo o yiɗi. goɗɗo feere o waɗa mo o talakajo, o haɗa mo risku man, o tefa saliramo, o tefa saliramo, o mofta sankita, o waɗa dabareji makko pat o timma o heɓatako. jomirawo ɗo nangani mo risku may kap ngam ɗume? kanjum woni maslahaku maako, kanjum woni maslahaku maako. No a yiɗiri hoore ma pat mo tagi ma ɓuri andugo maɗa, o ɓuri andugo ko woɗante, ngam man yerdu Allah ha Allah waɗima. en tammi en fasiran fablu talakaku ba en tammi fasirgo fablu jawdi fu to nokkuje muɗum wari ha nder surol Baqara ɗo. to haɗo woɓɓe feere bo jomirawo ɗo feesinana ɓe wa yabsuɗu, goɗɗo bo Allah ɗo feesinana mo. kanjum ɓe mbi wallahu yaqbubu, Allah ɗo nangana woɓɓe feere risku imtihana iktibarat ko ibtila an dow jarribeki. ɗum ibtila on jomirawo waɗanta. ɗum on ibtila bo jomirawo jarribe be hunde ngam hokke baraji, ko o jariɓe be hunde ngam o ɓamtane martaba, ko o jaribama be hunde ngam o ɓamtane masibo goɗɗum feere. kanjum waɗi woɓɓe feere jomirawo ɗo nangana ɓe. wa yabsuɗu, woɓɓe feere bo jomirawo ɗo we'itana ɓe imtihana, kamɓe bo jomirawo ɗo feccina ɓe risku ngam jarriba ɓe, laara ɓe ɗume hatto ɓe wallinta risku Allah ɗo, ɓe hokkan risku man haqqe muɗum na, ɓe waɗan ha Allah wina, ɓe jogan ɗum no Allah wi ɓe jogirana. sey o wi wa ilayhi turja'un, joganaɗo be fecanaɗo fu ɓe famɓa ɓe lortan ha Allah. haɗo alqabibu albasiɗu, inde ɗiɗi inde jomirawo nder asmaullahi husna. ndeɗo ɗo kugal mare ndeere nangugo, ndeɗo ɗo bo kugal mare feesugo. to ɗume on waɗi ndeɗo ɗo nangata, ɗume on waɗi ndeɗo ɗo feesata, ndeɗo ɗo bo yofata? se e mbi inɗe jomirawo ɗiɗi on wari nandi, muuɗi be mani'u. nde muuɗi be mani'u wari, se qabiu be basiɗu wari, ngam muuɗi femdidira be basiɗu, mani'u femdidira be qabibu. to nden woɓɓe feere se wi aa wallahu yaqbibu wa yabsudu, haɗɗo ɗo na o wi man zalla zai yuridu llaha qardan hasanan na, mo on hokkata to a hokkan goɗɗo nyamande kana o jaɓande jaɓugo na ko? to kabbu haɗɗo nyamande nde a hokkata Allah, Allah ɗo jaɓande. wa yabsudu se o we'itinama ha lahira. oye feere ni fasiri ayere man wallahu yaqbibu, o jaɓan nyamande moɗon nde on wi on waɗan ɗo. haɗɗo nder sahabo en Abu Dahda, sabitumnu Dahda nder lansarinko en, o wari ha annabijo sallallahu alaihi wa sallam, o tawi annabijo o wi ya rasulallah awa anna allaha yuridu minna qardan, o wi minani annabi jomirawo yiɗi nyamande ha amin. annabijo wimo i na non Allah yiɗi nyamande ha moɗon. o wi ufsut yadaka, we'utu juuɗe maɗa. annabijo se we'iti juuɗe muɗum, nde we'iti juuɗe muɗum se o wi, o wallini juuɗe mako dow juuɗe annabijo, o wi haza haidi fihi 600 nakhlatin aqradtuha lillahi. so itti jungo makko o wi nda ɗo mahol am, to anani ɓe wima ha'idu ngesa ka ɓe howata be mahol. o wi nda ha'idu am ɗo mari dibinoje 600, dibinoje 600 ɗo ɗe patmaje mi hokkiɗe Allah nyamande. debbo mako ɗon no ya teptano dibinoje man ha ngesa, se o sali o teɗi mo wi wurtu o sanno dibinoje, o wi sigu ɓe arti mi hokki Allah nyamande, wurtu en dilla en kota sare. ɓe wi diga nyande man Abu Dahda ha o wangiti fu, se to annabijo wi kam min isqin radahin wa baytin fasahin li Abi Dahdahi fil janna. annabijo laari mo se wiya ɗuuɗi heewi wukkuru dibinoje tiritindu be ci'e bukki tiritiɗi be nanta ci'e peeciɗe e wodani Abu Dahdahi ha aljanna. to kanjum waɗi wallahu yaqbibu ɗo anko Abu Dahdahi o hokki Allah sey jaɓi nyamande man, wa yafsudu se we'itanimo ha lahira. nden ba en bolata ko ndey lahira, kala ko en tindina ha lahira pat ɗum misalu on ngam dede ko hakkilo meɗen wawata hosugo. ngam shani lahira inde man lahira man,
shani lahira inde man lahira man wala mo foti anda ko woni lahira sai mo yahi ha lahira sai bo ko jomirawo yeccata en bo ɗon bo dole men en nuɗɗina amma to ɓe tindinima mbelenga aljanna ho woɗugo shani aljanna hakkilo ɓi adama fotai hosa en andi ɓe ɗon nan misalu ɓe mbi won ɗo dibinore aljanna yananno ha duniyaru ɗo da belɗum man sai ɓolwina duniyaru may ndu fu amma goɗɗo aljanna bo sai o nyama nde wala ko o nanata belɗum man tan o nanata torotamo eno waɗi no haɗɗo ɓe wima shani lahira ka je lahira man on sai to a yehi lahira man tan a tawata to Allah waɗi e nder maɓɓe haɗɗo kanjon jomirawo wi wallahu yaqbidu wa yafsudu wa ilayhi turja'una ɗo on fasara inde jomirawo alqabibu albasidu nam ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا فريقا منهم والله عليم بالظالمين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال نسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. جمراوي ألم تر آينا إلى الملأ جماعة من بني إسرائيل من بعد موسى النبي موسى إذ وقت قالوا بميل نبي لهم النبو جمعه ابعث لنا وطن من ملكا لمدو نقاتل من كبا في سبيل الله هذا الله قالوا قال لهم نبيهم إذ قال لهم لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال أنكو النبي جمعه قال هل أصيتم kadi on giɗina in kutiba aleykumul qitalu to konu farleɗina dow moɗon Allah tuqatilu nden ta on kaɓa qalu sey ɓe mbi wa malana e ko woɗani amin Allah nuqatila fi sabilillahi ta min haɓa fi sabil aɗo ɗatal Allah wa alhaali yake man qad ukhrina haqiqa min burtinama min diyarina daga to shi'e amin wa amwalina be jawle amin wa abna'ina be ɓiɓɓe amin falamma wakkati kutiba alayhimul qitalu kono winda dow maɓɓe ko farlina dow maɓɓe tawallaw ɓe totti illa qalilan se seɗɗa minhum nder maɓɓe wallahu jomirawo alimun anduɗo bizalimina be toñi ɓe yonkiji muɗum ayare ɗo nde wari nde ɗo waddana en qissa nder qissaji bani israila jomirawo wi alam tara ayi ayna ɗume on waɗi o wi alam tara ayi ayi zamanuru bo zamanu larugo man bo sali ngam hunde man nde wari nde sali to hayi alam tara ha qur'anu fu ɗo wara dow singa ta'ajjubu on ko ta'jibin on istifhamu ta'jibin ko istifhamu ta'ajjubin hayɗinaki ɗume on hayɗingo ɗo surɗina hunde hokkama qissa ba a larayde amma bo ba a yinde dow kayefa kadi kayefa ka yayi kazana kanyon jabara fi alam tara ila al mala'i min bani israila alam tara yana ila al mala'i faki e jama'are kalimol mala'u hosama diga lungal arabiya milu hewugo hebbungo hunde ayi hambe be lati be do marno boroji mabbe ha boroji do be ngatta ndiyam ko to se be hebbina boro to ndiyam heewi boro ko dum lare bibbe gelodi ko lare dabbaji shewdi be nyotata to be nyoti se be lowa ndiyam jogan ndiyam fewnan dam
to amma ayi ndiyam man ɗam pat majam ɗam ɗo hawtidiri ɗam hunde woore on nden kala ko memi ɗam pat jillanan ɗam ɗam fuu to ɗum belɗum on welnan ɗam ɗam fuu to ɗum mettuɗum on mettinan ɗam ɗam fuu hawtugo majam ɗo kanjum on waɗi kalimol mala'u wi'a dow jama'are kawtinde jama'are nde ɗo hawti shani mare fuu gotum fijiji mare pat gotum kitamaju gotum ko leñol gotol ko fere fere amma woodi ko hawti nde ado hunde woore kanjum on wiyete mala'u alam tara ila al mala'i an ala rayna fake jama'are min bani israila jama'are man bo min bani israila haɗɗo kanjum waɗi woɓɓe feere wi ayare salinde alam tara ila alladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al mawti ɗo na dow bani israila ba ngam ayare ɗo nde waɗi takhsisu hatto ɗum wi'en ila alladina ka yimɓe tan wurtuɓe haɗɗo bo wi'en noyi wi'en min bani israila to ha to bani israila on ɗum on waɗi ɗo herti kanjum waɗi woɓɓe feere ɓe mbi'a arandere ɗo na dow bani israila ba ɗo ummatore tan ɗo on waɗi dow bani israila min bani israila min mbaɗi muse nden bo ɗum waɗi ɓaawo annabi musa no ɗum wari ɓe wi min mbaɗi muse ɗo ayi annabi musa hankon hosi bani israila o wurtidi be maɓɓe diga leddi misra o hotidi be maɓɓe leddi madiyana kanjum on ha jordan jotta ɗo ordun oɗo be maɓɓe totton nden jomirawo umriɓe ɓe hoota Palestine ɓe jaaɓe jooɗa ayi o hootan Palestine man on o hootayi ɓe nasti wembere tihunde balɗe nde duuɓi 40 ɓeɗo wembi bayin jangiro kitam ha aran surol bakara to se nder tihu man annabi haruna maayi arti maayugo duuɓi 3 ma ɓe tihu man fuɗɗi nden annabi musa kañum bo maayi ɓawo duuɓi 20 ɓe tihu man nder wembere man se o waɗi kalifajo mako moyjo on annabi yusha'u kañum yusha'u go kañum bo ɓawo muɗum waɗi annabojo wi'eteɗo daniyal hanko bo ɓawo mako o waɗi annabojo bi'eteɗo samuel eɗon mbi'a be arabiya samuilu amma be ibriya ɓeɗo wiya samuel be saadi arabiya bo ayi be shini toɓɓuɗe ɓe wiyata to annabi samuel o ha maako on issa kaɗo ɗo ka fe'i to woɓɓe wi hamɓe bani israila wala laamu ha maɓɓe no diga zamanu annabi musa annabaku tan sei bo ardiɓe ha nder cuuɗi maɓɓe 12 cuuɗi ɓiɓɓe annabi yaquba man to ayi suudu yahuza be suudu laawi ayi ɓe 12 be bunyaminu to sei laati ɓaawo annabi yusha'u be annabi daniyal be annabi armiya'u ɗon nder maɓɓe hanko annabi armiya'u hanko on waɗi tasnifu maɓɓe nde annabaku famɗiti ha maɓɓe sei o waɗi qudatu asrul qudati kala leñol pat nder leɗɗi 12 ɗo ɓe ɗo mari qaadi ito ko bana kahinu ardiɗo maɓɓe bana pastojo maɓɓe leɗɗi 12 mai kañum on laati bana modibbo ha maɓɓe nden kañum on woni bana lamɗo ha maɓɓe to sei laati ayi jomirawo umruno ɓe waɗa ɓe haɓa benanta leɗɗi bi'eteɗe amalikatu ko kan'anin ko en wonɓe ha Palestine jotta ɗo ayi ɓe wari annabi yuso on habdi be maɓɓe wartiri bani israila sigi ɓe ha nokkure man nden ɓawoɗo ɗon oɗo be maɓɓe ha annabi armiya'u waɗi annabi armiya'u bo wakkatiyel maako on nabukak nassar mo wiyata buktu nasar ɗo nabukak nassar lamɗo babila on hanko on wari o honi ɓe bana no ina jomirawo ɓe bani israila ha ɓe goni pat ɓe ƴaggan ha ɓe goni pat ɓe maran sayɗara mana sei to ɓe mari yimɓe man ɓe fuu maɓɓe wakkati ɓe timmi marugo bo ɓe ƴaggan ɓe gaɗa ka ɓeetaje ba jomirawo wi en wa katabna ila bani israila في الكتاب أنكم لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلون علوا كبيرا فإذا جاء وعد أوليهما بعثنا إليكم عبادا لنا أولي باس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم فأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تدبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن أتم أدنا wa in uttum udna alkawal hakkunde maɓɓe be Allah kala nde ɓe heɓi nokkure pat ɓe gaɗan sayɗara
to ɓe ngaɗi sayɗara ɗo bo ɓe ngaɗan udwanu mana ɓe ngaɗan ɓeetaje to ɓe ɓeeti jomirawo bo sallitan woɓɓe dow maɓɓe ɗo al'ada maɓɓe on ɓe bani israila ko ɓe jooɗi wayni uttum udna ayi nder majum ɓe ngoni jotta duniyaru man ndu pat ndu warti nder faggo maɓɓe hamɓe yirlata ndu no ɓe yiɗi kamɓe ngaɗata no ɓe giɗi kanjum waɗi hamɓe ɓe ngaɗan ko ɗume wala bo mo wiyata ha foti haɗugo ɓe ɗo on wala ta'aluna uluwon kabira man wala uluwu yetti a mbara goɗɗo ɓe mane dow a mbari goɗɗo man a mbara goɗɗo an to a mbari goɗɗo na aybe ba amma to goɗɗo on mbarima ɗum aybe wala uluwu yetti ɗo hay duniyar man pat ɓe sayɗiri o jamiraɓo inanema kala nde ɓe yetti banni pat wayin uttum udna jotta hamɓe ka ɓe yetti haɓe yettata en ɗo reni en lara Allah bo o wi en to kanjum waɗi nde ɓe ɓeeti arande Allah sai salliti Nabukadnassar ɗo hanko on wari yirbini gure maɓɓe mai pat o nangi ɓe fuu maɓɓe ɓe bani Israila nder ko o nangi seeɗa o nangi yimɓe 1,000 o wartidi ɓe maɓɓe hananta leddi Iraki ɗo ha Babila hawro Babil nder maɓɓe o nangi ɓe lamɗo maɓɓe fuu wi'eto Yayaqil inde mako hanko ɓe woro mako ɓe nangi mo be ko wondi fuu nder nangaɓe man Armiya'u woni Armiya'u ɗum annabojo on ayi ɓe nangi mo hanko ha ɓe nangi mo ɗo hanko Nabukadnassar nde wari oɗo sala ayi o wari o tawi araɓɓe bo ha leddi Hijaz o holi ɓe araɓɓe man nder maɗɗo ɗon Armiya'u sei nyukkini Nizaru mama annabijo sallallahu alaihi wasallam nde o yimo o yi annura annabijo ma konko annabojo o yi annura annabijo sallallahu alaihi wasallam ha Nizaru on ɓi Ma'addu on ɓi Adnana ko to Nizaru o wadi zamanuru ɗum waɗi hijira ɗon mari 1,400 hedde annabi Isa jotta to en mbi'e ngaɗan be hisabu hollan en duuɓi 3,400 duuɓi 3,420 to en hawti ɓe 80 to en ton 3,500 ko ɗum fe'iri hanko Armiyawu hanko nyukkini Nizar mama annabijo sallallahu alaihi wasallam o hoosi mo o wartiri be mako Baitul Muqaddas nde habre de'iti o lori o hoori ɗum ha muɗum yehi jooɗi hanko Nizar hanko o arti o andi annabijo sallallahu alaihi wasallam ay hanko on wino oɗo nana annabijo ɗo senna ha nder ɓooƴe mako hanko Nizar to sanadi Armiya'u nyukkini mo ɗo kanjon Allah waɗi Armiya'u o tori Allah waɗamo nder ummatore annabijo o heɓay amma Allah waɗi Amrul Asi juuli mo ha Misra Amrul Asi wakkati ɗo nyami wuro Misra o wari o tawi Armiya jotta fu kabrire mako man ɗon ha nokkure ɓe iri mo man ha wadil muluku ɗo nda hoto mako hanko Armiya'u man hanko annabi wari ay amɓe annabi en ɓe ñolata kamɓe maɓɓe canjatako mayde maɓɓe baɗoyɗi waɗi o hanko o tori Allah waɗamo o hisni mama annabijo daga to kono Nabukadnassar wakkati hippino guriji maɓɓe nden hanko bo o heɓi barka annabijo no o heɓiri bo kanjum on Amrul Asi iri mo o maayi ɓeɗo sigi mo ko watta bana duuɓi 300 ko duuɓi 200 be temeɗɗe nden Amrul Asi wakkatiyel o wari o tawi mo ha Misra nde o ñami wuro Misra o tawi Armiya'u man hanko on hoosi maccuɓe kuje ɗo pursine en ɗiɗo nder ladde to o hoosi ɓe o dillidi maɓɓe ha nder Sahara o yehi o waɗni mo jana'iza je Islam o timmini o juuli mo o iri mo sei o mbari pursine en man ɓe ɗiɗo fu ngam to goɗɗo anda ha o irama to ni abrire mako wirnori amma ɗuɗɗe fu tawi yetta to a laran ha defte tarika a tawan hanko Armiya'u o ɗon nder annabo en ɓe waali ha Misra ma to sanadi o hisnimama annabijo banni to hamɓe nangaɓe ɗo ɓe hoora ha totton ha leddi Babila nden ɓawoɗo ɗon ɓe jooɗi bana duuɓi nden lori yaafi ɓe warti ɓe lori ɓe wari ɓe ummitini wuro Baitul Muqaddas go ɓe lori ɓe waɗi ɓeetaje ɗiɗaɓe ɗo nden jomirawo lori yerɓi lamɗo nder lamɗo Kan'aninko'en nder maɓɓe bi'eteɗo Jaluta woni ko Jaluta sarki yaqijo maɓɓe on hamɓe on laati ɓe ɗo habda be bani Israila ɓe waɗaka habdugo be bani Israila habre hakkunde maɓɓe bo sijalu on hande ɓeɗo ɗo waɗa nasaraku jango ɓeɗo waɗa nasaraku nden ɓeɗo nder banni ha zamanu annabojo wiyeteɗo Samuil ɗo nder zamanuru mako ɗoɗɗon konu man wari sei konu nde wari sei hippi garije maɓɓe 5 fu nden man wuro Gaza woni be gure en nanata jotta ha nder leddi Yafa angol wiyete Tal Abib jotta ɗo Tal Abib ɗo ɗum aynimago Yafa ngo wiyeteno be kango
gure be Afrin e joyi gure de joyi maɓɓe pat maje Kan'anin ko en se ñaamiɗe se farti ɓe hamɓe bani Israila de farti ɓe ɗum zamanu moy bo jamanu Samuel en wino to se laati ɓe yi ɓe wala lamɗo ɓe pat ɗum udatu on ngam man ne watta ɓe heɓane lamɗo goto mo hawtata ɓe to ɓe ɗon les lamɗo nder ko fe'i be maɓɓe ha tabutul ahdi fu ɓe jafti ha maɓɓe tabutul ahdi kanjon akwatiru ndu alkawal en fasira ndu yogo yeso seɗɗa ɓe jafti akwatiru man fu to se laati nde ɓe jaali ɓe banni on ɓe wari ɓe tawi annabojo maɓɓe Samuel man ɓe mbiyatamo useni fu min bani Israila min badi Musa qalu nabila ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah waɗan amin lamɗo ta waɗani amin lamɗo se o arda amin min kaɓa fi sabilillahi hanko Samuel so wi maga qala hal asitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu kadi on kulatana to konu windama dow moɗon ta Allah windana on konu nden on sala haɓugo on anda aybe man ɓuri ñaɗugo na no warigi ha sifru assani je Samuel ɓe wi ɓe ngari ɓe tawimo hoore en maɓɓe moftidiri wari tawimo ɓe yi o naywi kanjum on waɗi ɓeɗo heɓa ɓeɗo Kan'anin ko en heɓi nasaraku do maɓɓe ha farti ɓe ha gure maɓɓe ha jafti tabutul ahdi ha maɓɓe ngam man o waɗana ɓe lamɗo mo hawtata hoore maɓɓe pat ɓe wona les tutol muɗum ɓe haɓa o wi kadi on anda laamu ñaɗɗum na lamɗo fa o anda to o laati o lamɗo o jaggan ɓikkon moɗon nden o jaɓan jawdi moɗon o limtini ɓe ko lamɓe watta pat ɓe mbi aa hanko ni o waɗana ɓe lamɗo ngam nande maɓe bani Israila ɓe marɓe ta'annutu to kanjum jomirawo jumli ka sawi hal asitumu in kutiba alaykum qitatu alla tuqatilu on hulatana to jomirawo winda kono dow moɗon on sala haɓugo qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina se mi kadi ko hatta amin haɓre e ko hatta amin haɓugo nda min jotta min wurtinama daga to ci'e amin min wurtinama daga min cendama be ɓiɓɓe amin ay ɓe ngaɗi tahammus wa nokkure ɗo mana kamɓe ɓe fartama daga to gure maɓɓe ɓe sendama ɓe ɓiɓɓe maɓɓe goɗɗo mo ɓe wurtinimo saare mako ɓe sendimo ɓe ɓikkon mako nden ɓe wiyamo yahu habtu a hefta saare maɗa a hefta ɓikkon maɗa a yahanna a yata ay a yahan be sembe to amma annabo en Allah ɓe andi dede andal ngal ɓiɓɓe adama wala nden ɓe andi ta'annutu bani Israila kanjum waɗi o wi hal asitumu in kutiba alaykum alla tuqatilu qalu wa ma lana nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhimul qitalu jomirawo nde windi on ha dow maɓɓe tawallaw se ɓe totti tawallaw ɗo se ɓe firliti ɓe wayliti illa qalilan minhum se seɗɗa tan nder maɓɓe seɗɗa tan lutti ha nder maɓɓe wallahu jomirawo alimun anduɗo bizalimina ɓe toñiɓe yonkiji muɗum haɗɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallama o wiyata la tamannaw liqa al adu'i la tatamannaw liqa al adu'i wa iza laqitum fasbutu riwaya feere wi o wi to a tamma fottugo be nanta heferɓe ha habre ta yelu ɗum amma to dalila waɗi on fotti bo muñu ngam dalila ɗume bani Israila ay hamɓe on ɗaɓɓiti ɓe ɗaɓɓiti Allah waɗana ɓe annabajo maɓɓe torana ɓe Allah waɗana ɓe lamɗo to Allah waɗani ɓe lamɗo ɗo be maako on ɓe kaɓata ɓe yaha ɓe habda be ɓeɗe ɗon nden nde Allah waɗani ɓe lamɗo go se ɓe sali haɓugo bana no ayare man sendirta ha yeeso ɗo se ɓe sali haɓugo go se ɓe lorti to ayi haɗɗo ɓe toñi yonkiji maɓɓe abre al'ada muɗum to nde arti nde shirya nde waɗetende to wakkati meɗen lutti minti ɗiɗi to minti ɗiɗi ɗo habre ganjoɗi jomirawo wi ya allazina amanu idha laqitum allazina zalamu zahfan fala tuwalluhumul adbar man yuwallihim yawmaidhin minkum dubrahu illa mutaharrifin liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin llahi wa ma'ahu jahannama wa bi'sal masir ayare ɗo nde wari nde ɗecciyan habre ay annabijo wi'en ta en yela ɗum to bo ha ɗum fottama to goɗɗo muña kanjum sharia islama waɗi to ni safuuji darama ɗi shiryama
habre furɗi nda safuuji julɓe nda safuuji heferɓe to yiɗi woodi ta kaafu hakkunde julɓe be heferɓe to yiɗi wala ta kaafu julɗo fotayi lora ɓaawo hokkita kefere ɓaawo dole on sey o haɓa ko o waɗa nasaraku ko ɓe mbaram kanjum ya allazina amanu zala kitum allazina amanu zafa tabe jangal ka suratul anfal to Allah yaɗi to on fotti be heferɓe do zafu tanan ɓe wima zafu kay rononi habre nde taskaram muɗum timmiɗi mana nda adadu nda uddatu al adadu wal uddatu kanjum ɓe mbiyata zafu tanani zafu to kono shiriyama ciriɗama nda haɓoɓe nda ko habrete to kanjum to heferɓe fotti be julɓe lorugo ɓawo wala dole on habre nde waɗa nden habre ɗo bo ko a waɗa nasaraku ko ɓe mbare se ko ittitina ha nder maji ɗume on ittitina ayi dede ko feƴƴi bana kono mu'utata ayi Sa'd ibn Abi Waqqas ayi hakono mu'utata ayi Zuljanahaini ɓe sobato Jafaru Tayyar kanko on ardi ɓe mburti ɓe sala ɓe ujune tati nden ɓe hawti be nanta heferɓe bo ko watta bana ujune temerre be ayi gayru mukafa'in gayru takafu'in wala no ɓe yadira to nden to ɗon ɓe mbari Ja'far ɓe mbari Zaid ibn Harisata ɓe mbari Ja'far nden ɓe lori ɓe mbari Abdullah ibn Rawata Khalid ibn Walid nde jaɓi ko nde o jaɓi hanko sey o waɗi dabare o doggidi ɓe maɓɓe o wartidi nde ɓe warti Madina sey ɓeɗo jalaɓe ɓe mari ɓeɗo jalaɓe sey ɓeɗo wiyaɓe farraruna annabi sawi bal humul karraruna ɓe tammi ɓe lortan haɗɗo kanka bo seto wakkati maka wari en sendi tanka en fastiranka be tafsil Allah nafu en be ko en nani subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min miqdarin azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah